kono Alhaji Abdoulaye kono Alhaji Abdou Ndiaye wi naane ni ari wayride maɓɓe hannde nde wonno weltare ala wawata wiide sona mi weltima ala ko mbawata wiide so wona mi weltima so tawi ene woduno so tawi ene woduno mamin waɗ ɗum kono min ala komin wawi wiide sona mi weltima kono ala koɓe mbawi wiide so wona mi weltima jogade ɓerɗe ɓuuɓɗe ɓuuɓɗe kadi kattude ɓuuɓɗe kadi taw ko e kattude taw kadi ko saabu Allah kadi taw kadi ko saabu Allah kadi weltora golle ɗe no Alhaji Abdoulaye wino mami jokkit no Alhaji Abdoulaye walla Ndiaye wiruno mami jokkit ni ndeki ngol konngol noon ko Allah haalnogol o reftingol ko Allah haalnogol o reftingol eywa Allah tabintinigol hannde Allah tabintinigol hannde kono noon Alhaji Abdou Ndiaye wi hannde o ari waydirde amin ni kono Alhaji Abdoulaye kono Alhaji Abdoulaye wi ari waydirde amin ni nane ni ari waydirde maɓɓe hannde ndeki noon timmi hannde alhamdulillahi rabbil alamin miɗe ñaago Allah o wi omo ñaago Allah subhanahu wa taala julɓe fofof yo du'ano Alhaji Abdoulaye Ndiaye yoɓe du'ano Alhaji Abdoulaye walla Ndiaye du'ano mo no feewi yoɓe du'anomo no feewi juude gurdam wonde e cellal wonde e kisal e ndenka kanko kala e ɓesgu makko fof e yiɓɓe makko fofof eywa so ɗum ɓenni o wi so ɗum ɓenni eywa leegal ngal o wi on wiya leegal ngal yoɓe ɓuur tinnade no feewi haala ka koto bool ka woni o wi haala ka koto bool ka woni no ceerno Ibou haaliri ɗo ni ɗum woni base golle ɗe fofof ɗum dey woni base golle ɗe fofof eywa sukaɓe ɓe o wi sukaɓe ɓe ɓuura tinnade no feewi ɓe janginto to needito to wakkilagol peewal to e fewnude ɗum fof ɓe tinno heen ɓe ganda mawɓe ɓe ko duusde ɓe woni ko duusde tan mawɓe ɓe ngoni ko duusde tan woni yo Allah ɓoyno noon duuso ngo Allah juuno duuso ngo kono ko kamɓe wona e walleede eywa kamɓe kadi ɓe Allah humpiti e seere ɓe leegal ngal o wi kamɓe kadi ɓe Allah humpiti e seeremɓe leegal ngal humpiti ɓe janngin o wi seeremɓe leegal ɓe ɓe Allah waɗi ɗo humpitiɓe janginɓe ɓe ɓura tinnaade o wi kamɓe kadi ɓe ɓura tinnaade ɓe muña sabu jangde o wi sabu jangde ko hunde sattude neɗɗo gooto anda cukalel ma ɗiɗon o wi neɗɗo gooto anda cukalel mum ɗiɗon to nder galle ma donkodira e mum an gaddanɗa temedere cukalel ano addaneɗa ko foti no temedere cukalel ya nehu ɗum e sifaji fof wona ko weeɓi ɗum noon o holli en ɗum ɗo de ene moƴƴi no tiiɗi no yooɗi kono ko yonnata ɗum ko ɗum ɗa ndeke gandal ngal jangde nde ɗum noon yimɓe ɓurtindade no feewi miɗe jarna dendagal arɓe ɗo ɓe e inde leegal ngal to mawɓe to sukaɓe to rewɓe to worɓe fof lomtade konngudi maɓɓe jarnude sete garɗo o golle ɗe gila puɗɗa no Alhaji Abdou Ndiaye wiiri ni min jaati miɗen kumpiti yaware waɗani o yi kamɓe mawɓe ɓe jaati eɓe kumpiti yaware waɗani hakkude sukaɓe ɓe sabu so dillere wanno o yi sabu so dillere nde wanno hakkude Alhaji Abdou e commission o min tinanno o wi kamɓe mawɓe ɓe ɓe tinanno ɗum ndeke waɗani kala koɓe suuɗi min tinan wala alhamdulillah rabbil alamin miɗen yetta Allah hen no feewi eywa golle ɗe deeƴi yaari jam yaari haqqille ha ɗo yetti ɗo ɗum min wiya ɗum alhamdulillah rabbil alamin min salmini min juurima min fof nden nde ñaagoɗen Allah nde Allah jurnata gurdam ceerno meɗen
jun nanta en gurdam ceerno men ha juuta juutan hen wadda hen afiya waddanamo hen afiya e kattan e hattan jani Mustafa Ahmad bijahi nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmadou Sissoko mataw almami jama kanko ƴettiɗo konngol e wiide alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina enen kam wodani en tan ko yettude Allah o wi enen wodani en tan ko yettude Allah yettere mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam e julde e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam jettiren mo nelaɗo jettiren mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam hande oɗo kikiɗe o wi hande oɗo kikiɗe en ɓeydi yettude Allah no o feewi wi amin ɓeydi yettude Allah no feewi no feewi sabu weltare sabu weltare e weltanade Allah e weltanade Allah e nelaɗo Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam e Cheikhna Ahmad e Tijani Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e dañde ko ɗaɓɓanno e dañde ko ɗaɓɓanno Allah noon waɗani en ɗum o wi Allah noon waɗani en ɗum wodani en tan ko yettude Allah wodani en tan ko yettude Allah ko haaleteno ko haalama ko haaleteno ko haalama ko hirjinteno ko hirjinama ko hirjinteno ko hirjinama no moƴƴiranno fof no moƴƴiranno fof en kalanama ɗum en kalanama ɗum en jettiri ɗum Allah en jettiri ɗum Allah no feewi so ɗum yawti so ɗum yawti eɗen jetta Allah eɗen jetta Allah eɗen jetta sababu eɗen jetta sababu sabu oɗo sababu sabu oɗo sababu ko sababu jettirteɗo Allah jettirteɗo Allah no ɓe mbini gila jama o Allah addi ɗo yimɓe jinnaɓe ɓe o haalata Allah fecci leegal ngal e nde ɗo fatarare gila nden noon ene rewe Allah jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ene rewe Allah ene golle ene firto ene golle ene firto ha yettima yetti hande ɗo ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettira ɗum Allah eɗen jetta sababu jinnaɓe ɓe kadi ɓe Allah waɗi sababu ɗeɗo golle ha jooɗiɗen oɗo kihiɗe eɗen jetta Allah eɗen jetta hen Allah eɗen jettanaɓe Allah enen kam wodani en ko yettude Allah e du'anade ɓe du'a noon yonata kala no du'oniren ɗen ɓe du'oniɗen ko koye men sabu ko en dañɓe neɗɗo noon so a dañi so tawi a dañi yettirmo ɗum Allah en jetti Allah en du'anima Alhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye to konguɗe men e to deƴƴere meɗen fof Allah ko andi ko ko ɗum ɓuri timmude ɗum taki noon eɗen jettanamo Allah hono Alhaji Abou Ndiaye on kadi ko noon wayi ko hono no ceerno Ibn wini noon tigi wayi hunde fof ko sababu kanko Alhaji Abou Ndiaye Madina fof walla wona Madina fof ko ɓuri heewde yi darnde makko yi ballal makko yi nunɗal makko ala heedi heeda gonga kala ɗo o dari
ɗo waɗano yo fewnu fof o waɗi ha timmi ɗum tagi min jawani min jawananimo min jawakimo emin gandi dokkal Allah ngal Allah rokki amen to Abdoullahi Ndiaye to Alhaji Abdoullahi walla Ndiaye ko ngal dokkal woni ɗo ko kangal telliɗo e makko ɗum noon koko yettirte Allah amen jettanamo Allah mbiɗen ni yo Allah ɓeydu gurdam no mbiɗen ni yo Allah ɓeydu gurdam wadda hen sembe e kattanɗe ko jogana ko yo Allah renmo rendamo hen kanko e dendagal ɓe o wondi hen alal haqiqa en jetti Allah en jettiri Allah kadi ceerno meɗen khalifa ceerno Tidiane ceerno hunde fof ko sababu kala ko keɓɗen ɗo yo moƴƴere barke Allah ene laaɗo mum e barkeji maɓɓe e du'awuji maɓɓe e himmeji maɓɓe to Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam ɗum en jejjitta ɗum eɗen kolli ɗum Allah eɗen du'onomo juutde gurdam wondude e cellal e aafiya o ɓooya en ɗo dusde dusodiren e makko sabu barke Allah sallallahu alayhi wa sallam alal haqiqa ceerno ibn Sow o haalani en ɗo haala ka ganduɗa eɗen poti tinnade enen sukaɓe legal ngal batten hen haqqille jangde woni fof so tawi tan jangde ene heeɓo alhamdulillahi rabbil alamina wiyete ala ko jortetake yeeso e moƴƴere kala ko jorta ene ɗamina heɓede kono so tawi noon jangde ala walla ne lohi gueɗe kewɗe lohat ɗum noon en ɓooyi haalde nde ɗo toɓɓere janggen janginen ayi no jiiruɗen ɗum ɗo yoɗiri ni so tawi tan gandal heɓima ko ɓeydare tan aduna e lakara so tawi en tinnima e ɗum yo en gandude en balli koye meɗen kadi yaware kadi ƴiwata ha laaɓa ɗum noon batten haqqille oɗo masala kaalaɗo neɗɗo ala jawtuɗo jangde ko yidde ma tan sa yiɗi hay sinno ka joom galle aɗa wawi jangude ma a taw yarlitiɓe janguinoɓe ɓe ganduɗa sa ari e muɗum en tan ballete no janguirɗa kadi jangde kadi gasata hay sinno ñande fof ko seeɗa keɓata hen alhamdulillah naftat surtout enen noon jinnaɓe wonduɓe e sukaɓe hande enen jinnaɓe wonduɓe e sukaɓe men ɓe to nder galleji men to tinnoɗen de so tawi nimsa ne wodanno nimsirte wonde komi janggani mi jangguinani so tawi noon ganda a janggani a jangguinani nimsa ka ƴiwata ñande fof ka nimsuɗo zamanu fof ka nimsuɗo ɗum noon kono so tawi janggama kan nimsa tan Allah ittanen ɗum inchallahu taala en jetti Allah
alal haqiqa weltare weltama joom golle resnanoɓe golle ɗe ɓe moƴƴini kaadi moƴƴungol ko won ko ɓesgu amen ɓesgu amen heedannongu amen e to moɗon to ɓe timmini ɓe moƴƴini yaware fof ala hen luural fof ala hen ha yetti hande enen fof eɗen ndendi eɗen jetta Allah amen jettira on Allah eɗen jettira ceerno Allah eɗen jettira mo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fof yo Allah jaɓan en fof yo Allah jaɓan en kay ko du'ete ko yo Allah jaaɓo yo Allah jaabu ko du'ete ko yo Allah jaabu sikki ala onon hettino ɗe tan mbiye amin alhaji abou ndiaye e dendagal commission o no mbiɗon ni minen ka amin duwono on amin mbiya on ɓeyde muñal neɗɗo sa jognama walla a ardinama a wiyatake a waɗetake a jogorani yettoyade kono noon sa waddi hen muñal e jurum nderu alhamdulillahi rabbil alamin kala to panoɗa kala to fanoɗa a yettoyto noon amin duwono on ko jogno ɗon ko yo Allah jogono on yo Allah jogono on renda on hen surda on hen hono no anniyaji ɗi ummorini fof Allah timminal sabu barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam oɗo kikiɗo ko yettugol Allah tan sabu ko weltare assalamu aleykum wa rahmatullahi taala